konunkoɓe waraɓe ɓe e nder falde eknawan caggal jagondiral bongal hakkunde mabɓe e jihandiyankoɓe waɗɗinoɓe motoji birnama hanki to tahwa mawɗo konu Niger ngu yehi to Tiliya bangi wargo ngam jalnade konunkoɓe ɓe e nder sonare jiilayo mayɓe ɓe fuɗɗande gila balɗe ɗiɗi joni saabima yitugol fuureji goɗɗi konunkoɓe ko ɗum waɗi konunkoɓe waraɓe tolni e 59 e wiide daraneɓe kisal ɗo e nde limore lawɗinago yaltude andinama kam wonde jagodiral hakkude konungu e jihandiyankoɓe ɓe musino sanne andinde kadi wonde konunkoɓe yanaɓe ɓe hebliɓe ko dadiɓe ɓe leydi Allemagne wonɓe Tiliya joni noon ko ɓuri tengtude e gonuk eknawan ko jihandiyankoɓe ɓe pawi ɗum jungo walla laami keeri hakkude Niger e Mali gila ko ina ɓuro duuɓi 10 joni ko kamɓe kadi goni caggal diftagol to Agadez wargo Niger Europe naɓe ɗiɗo wiyeteɓe Eva e Claudia.